o yiitindinɗo, o hawtindirɗo, o woowindirɗo hakkunde ɓerɗe jiyaaɓe makko gomɗinɓe ɓen. Allahu tabaraka wa taala o waɗi ɓee ɗoo gomɗinɓe, ko kamɓe woni ballo diina kan, ko kamɓe woni faabo diina kan, ko kamɓe woni cembe diina kan. O waɗi ɓe musiɓɓe ka nder diina, o lanndaaki ko wiyetee appartenance ethnique, leñol goɗɗo e iwdi makko e awdi makko. O lanndii fii yo julɓe ɓe wonu siɓɓe ko iimaan on. O rentinii kadi julɓe ɓen kadi faade e sertugol ngol. Wonaa lurrugol ngol woni ko haɗi en, wonaa sertugol faamuuji ɗi woni ko haɗi en, kono ko sertugol ɓerɗe ɗen, serta fonndooji ɗin, sabu honɗum? Sabu ngal luutondiral ka faamuuji. Kanko Allahu tabaraka wa taala, o haɗi en kadi hootugol faade e ɗin jikkuuji kaanuɗi, giiteeli ɗi majjiyankooɓe wonnoo e dow muuɗum, masiibooji e pankareeji wonnooɗi ɓaawo ɗoo fewndo majjere nden, ɗin masiibooji luuɓuɗi, lorrunooɗi mofte ɗen, lanci yimɓe ɓen, woni sabu haa fow lo'i, haa ɓurɓe doole ɓen watti ittirde kooƴe lo'uɓe ɓen. Haa jaasuɓe ɓen wonti hannde kadi, ɓe maana, aalahoy gollitirkoy dolnuɓe ɓen. Tawi hannde kadi ko ɓurɗo waawude njaggu e ɓurɗo wonde dundaranke woo, ko on woni kooho on. Allahu tabaraka wa taala rentini julɓe ɓen hootugol e ɗum. Eɗen seeditoo wonde reweteeɗo e dow hanndude e reweede ko wonaa Allah alaa. Eɗen seeditoo wonde kanko Allahu tabaraka wa taala, kanko woni reweteeɗo aranɓe e sakkitiiɓe. Kala ko rewaa ko wonaa kanko Allah, ko ɗayre, ko sama kala, ko majjere, ko meere. Ɗum woni maana la ilaha illallahu on, la ma'buda bi haqqin illallah. Eɗen seeditoo wonde Muhammad ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. Ko Muhammad annabi meɗen sallallahu alayhi wa sallam woni kooho ɓiɓɓe Aadama ɓen, sayyidu waladi Adam alal itlaq. Ɗum ɗon kan, julɓe ɓen aranɓe e sakkitiiɓe, kala jon iman e jon tawhid, jon islam, no anndi ɓiɓɓe Aadama ɓen ko annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɓuri teddude, kamɓe woni kooho winndere nden. E yo Allahu ɓeydu jam e kisiyee e dow maɓɓe, kamɓe e yimɓe bele bon maɓɓe e wondiɓɓe maɓɓe ɓen, o hisina. Si ɗo yawti, haray mi wasiyike hoore an, mi wasiyike on, onon heɗitiiɓe yewtere nden, en fow e meɗen hawtugol hula Allah tabaraka wa taala. Sabu ɓe wi'i kulol Allah ngol ko ɗum woni njooɓa nafoowo on ɓaawo mayde nden. Wano Allah wi'iri en non ka Suratul Baqara, aya 198, o wi'i, "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa." Yooɓe, yooɓe yahugol ka Allah, ko ɓuri moƴƴude e njooɓa ko neɗɗo on hino yooɓoo ka Allah ko kulol makko ngol. E ko kañum kadi woni khayru libasil mar'i. Neɗɗanke ko ɓornotoo kon fow conci, ko surrorten kon fow ko ɓuri wonde sutura, ko ɓuri wonde concol, ko ɓuri moƴƴude e ɓornateeri ko kulol Allah. Allah tabaraka wa taala wi, "Wa libasu taqwa dhalika khayr." Conci huliraaɗi Allah ɗin, walla ɓornateeri, ɓornagol kulol Allah ngol ɓuri moƴƴude e ɓornateeri. Ɗum no windi ka Suratul Araf, aya 26. E so ɗon feƴƴi, haray musiɓɓe julɓe, ayyuhal ikhwa fi din, khutba meɗen mo ɓe waɗani en on hannde, o fii jogondiral. O fii jogondiral. Fii ko wiyetee kon pottal, walla no wiyee nanondiral, maa ko wiyetee hawtital. Hawtital, maanaa mooɓagol julɓe ɓen. Ɗum woni oo ɗoo khutba hannde, ɓe holli en e makko, inna min ahammi ma yad'u ilayhi ddiini ba'da tawhidi huwa jam'u kalimatil muslimina wa i'tilafu qulubil ibad. Awwalan, ko en annduta wonde ko ɓuri himmude ko kaa ɗoo diina men noddi en e muuɗum ɓaawo tawhiidi on, ɓaawo wootinɗingol Allah, rewa mo hara kafidaari mo e goɗɗum, ko diina kan ɓuri en noddude e muuɗum ko nanondirgol julɓe ɓen, mooɓoo konngol maɓɓe, ɓerɗe maɓɓe ɗen woowondira, ɓerɗe maɓɓe ɗen wona ɓernde wootere. Maanaa ko wiyetee kon l'union, Pottal, jogondiral. Wal masha'ir, kadi ɓe yuɓɓindira kadi projetji maɓɓe diinayankooji ɗin, ko ɓe woni yahude kon e dow muɗum. Ɗo non hino feeñi, no laaɓi pos, mo ndaari julde nden. Ko honɗum addi neɗɗo juuluɗo julde jamaa? Himo ɓuriri juuluɗo kañum tun juulidaade e jamaa on darajaaji 25 maa 7. O tawde Allahu tabaraka wa taala o shar'ini julde jamaa nden fii hen ɗum. Hikma moolanaaɗo no nde o julde jamaa. Ko ɓuri feeñude e hikmaaji ɗin ka julde jamaa, ko piiji tati. Jippitaare. Kala neɗɗo juulidoowo e jamaa on, o so'inay jamaa on foofere makko nden, o towna jamaa on. Honɗum woni ɗum? Wiyeede diru, o dira. Wiyeede ɓatto, o ɓatto. Wiyeede diru seeɗa, mi ɓatto. Ha? E ko tata kon kadi julde jamaa nden kadi ɓaawo hollugol ngol. Neɗɗo no wawɗaa wo ko ya cippito. Julde nden no holli en kadi ko wiyetee kon rususul qulub. Soccondirgol, saccondirgol ɓerɗe ɗen. Ko ɗum addi yo saffeeji ɗin yo fewne. Feewugol saffewol ngol ko woni en tindinde ko feewugol ɓerɗe ɗen e fewtande wootere. Haa bugande nden wona huunde wootere, on tuma fiɗande nden wonoyay fiɗande wootere. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaka nayi en ka fewnugol saffe, ɓe maaka sawu e itadilu wala takhtalifu fa takhtalifa qulubukum. Ɓe maaka fewne saffeeji ɗin, yuɓɓindire saffeeji ɗin. Wota on waɗu luutoro wooporo, sako ɓerɗe mon ɗen aalondira. Sako ɓerɗe mon ɗen woopondira. Jaka no jeyaa e lekki, fii yo ɓerɗe jiyaaɓe Allah ɓen jogondir, fii yo yimɓe ɓen, yo pottal wonu hakkunde julɓe ɓen, ko wiyetee kon i'tidalu sufuf, fewnugol saffeeji ɗin. Wahid min ulama il islam allafa kitaban nafisan fi hadha al mawdu. Karamokoojo mawɗo o windi deftere e fii ɗum, o wi deftere nden min asbabi wahdatul umma i'tidalu sufufil musallin. Ko non deftere nden wiyetee, to sookere ni, no jeyaa e sababuuji fii yo ɗee ɗoo mofte waawu wonde mofte goote ɗe jogondira, haa ɗe dolna, ɗe heɓa doole, fewnugol saffeeji ɗin, gunndoo no e nder fewnugol saffe. Sabu no saffewol ngol feewiri non, no ɓalli ɗin notondiri non, ko non kadi ɓerɗe ɗen kadi yuɓɓondirta. Eɗon anndi ɓadondirteeɗo ma, chaque fois no yurme ɓuri mo a ɗuuɗataa yi'ude. Ndaaree tun, neɗɗo mo woowɗaa yi'ude, chaque fois on tummbondiray, e neɗɗo mo a ɗuuɗataa yi'ude, wonaa gootum ɓe yurmay ma. Ko ɗum waɗi Islaamu addi, yen fottu ka juulirde laaɓi jowi, yuɓɓondiren ɗon, waɗen saffewol gootol, fewten Joomiraaɗo on, gooto reweteeɗo on, rewiren mo ɗenngal gootal. Ɗenɗe ɗen e ɗuuɗude, Allah wi gollitiree ɗenngal Aarabu ngal. Defte cippiiɗe ɗen e ɗuuɗude, Allah wi janngee Qur'aana on. Jihaaji ɗin, baŋŋeeji ɗin e ɗuuɗude, Allah wi fewtee Makka, ka Kaaba. Maanaa fii yo fewtu nokku ngootu, wowlon haala woota, rewon gooto, rewiron noone gooto, fii yo wonu noone gooto. Hada huwa al mawdu. Fii yo wonu noone gooto, maanaa fewtee nokku ngootu, rewiron Allah ɗenngal gootal, rewon gooto reweteeɗo on, on tuma non on heɓay no woniron gooto. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah no yiɗi julɓe ɓen saanga ɓe yuɓɓondiri, hara ɓe wonaali lanciiɓe. Ɓe maaki kadi no jeyaa e secretji ko julde nden woni e jannude kon. Eɗon anndi argol ka jama, no juulugol julde jama nden hara no jaggi programme. 13h30, rendez-vous. 16h35, rendez-vous. 19h20, rendez-vous. 20h20, rendez-vous. 5h30, rendez-vous. Anndi, yuɓɓay bani Adama. Maana waɗay on tigi yunazzim. Salatul jamaa yunazzimul insan. Organise bani Adama, waɗay mo joom programme. Ɗo anndi ko ɓuri wonde layifu ka hoore leydi Allah ɗo, ko neɗɗo mo alaa programme. Ko honto fokkitirɗon? Ah, wallahi, hakkunde Allah, mi anndaa ka mi woni yaade. Ko honto yiwɗon? Ɗo, ay, mi anndaa honto mi sakkitori yiwde. Ko honɗum jokkuɗon? Ah, minen min jokka fus, ko min tawi no jokka o meɗen ɗon. A huwwondira e on neɗɗo? Islaamu wi en wonu yimɓe programme ɓe, ko ɗum addi o rendez-vous, rendez-vous à l'heure pour la prière. Ko ɗum waɗi ɗon anndi Robert Sarah, laamiiɗo kala annasarankojo Lagine on, o wi wo kanko imo yii e Islaamu piiji ɗiɗi ɗo yiyaari hay nokku. O wi julde jama, tentini 4 heures, tawa fof no ɗaani, ko fewndo ɗo salli innata kala gomɗinɗo yo immo anndite ngal. Gomɗinɓe fof immo. Diina on ka mari ɗum. Bonnirgol ɗoyngol mum à cause de rendez-vous. Ala? O faami? O wi ɗum ɗo no ngalɗini mo. Sonnaajo goo, journaliste jo scandinave jo goo, o wi wo, alaa ko Islaamu holli ko laba haa hewti fottugol maɓɓe julde jama e daragol maɓɓe ñande Arafa, ñande jeenayi. Ɗiɗo ɗiɗi alaa hay nokku e aduna Allah o yiyata sifa ɗiɗo, julde jama e ko wiyetee kon al yawmu tasi min zil hijja, ñande Arafa dara. 2 millions e goɗɗum yimɓe fottay e tande henere wootere, a yiyata goɗɗo no sila ƴiiƴam, a nanta goɗɗo no yenna, a yiyata goɗɗo no seeri goɗɗo, a yiyata goɗɗo no mettinana goɗɗo. Sa yaaɓi goɗɗo, nange to wi'a accanan. Ya subhanallah. Si tawi ɗum ɗo fof no ka diina meɗen, hiɗe wayno wawɗen ni. Haray ko diina kan waɗi en no wawɗen ni, ka ko enen acci diina wayi no faalira. Wallahi ko enen waɗi hoore men no wawɗen non, wona diina kan waɗi en ni. Diina kan no kelɗini en enen julɓe ɓen, en alaa remède problème ji men ɗi wa Islam. Haray, sengo ka khutba on, ka ɓe faala nawrude en ɗon e khutba on, ko yeetagol en wonde Islaamu, organisation ji ko Islaamu jogii kon fop, ko fii haa piiji tati waɗa. Ko fii haa Allah mawnine, fii haa neɗɗo nafa neɗɗo, fii haa nanondiral waɗa. Ɗiɗo tati pet. Fii haa Allah mawnine, o wajjinɗine, o rewe, hara o kafidaaka e goɗɗum. E fii haa neɗɗanke nafa neɗɗanke. Fii tun yo neɗɗo heɓu nafa neɗɗo. E fii yo nanondire ngurndan ɗan newo. Sabu désordre on, angal nanondiral ngal, ɗum no addi lo'ugol cenɗe ɗen fop. Si eɗen faala en ƴettay misal ka diina ɗo. Ka diina ɗo. Mas'alaaji diina, ñaawooje diina ko yeddondiranoo gila e fewndo sahaaba en. Ɓe weldi e hoore ɗin, ɓe okkindiri rewɓe e hoore ɗin, ɓe innindiri ɓiɓɓe e hoore ɗum. Kaari innitira ɓiɗɗo mum kaarijo e hoore ɓe luutondiri e faamu ƴiyal aaya Qur'aana maa hadiise Nelaaɗo. Enen ɗo, ɗen aayeeje ɗon e ɗen hadiiseeje waali hakkunde men tun, taƴondirɗen, bonnindirɗen haajuuji, haasondirɗen konnondirngel, la salama wala kalama. A hiwrotaako oya, a tuggataamo haala mo oya. Tayle ɓeeɗa, kamɓe ɓe hejjindinno ɗum, ɓe waawi naɓidude e muɗum, ɓe anndi ɗum ɗo ko ikhtilaful mafahim, ko wiyetee kon divergence d'opinion, ɗum ɓe waɗa. Politique, aren ka politique, démocratie, min mi wi'e wano Lagine ɗo, démocratie e o réseau social, o téléphone, internet. Enen on ɗo West Africa, ga Afrique l'Ouest, en hewtanaari ɗum si jonna ɗen. En jonna ko moƴƴi, wontani en poson. No wawa jonnaɗo ɗo, paquet mum comprimé, 30. O yeeta bimbi ɓe, ma jemma ɓe, si a hirtike ƴettu wootere waaloɗa. O arayna, "Ah, he, ɗum hunde problème nani. Ñande o ñande wootere. Mi moɗiday 30 o fof ɗo wootere." No waɗi o? On ɗon o yehi laakara ka. Ko ñawndaynoomo kon wariimo. Koko ñawndaynoomo kon woni sam makko ɗo. Enen, koko wonaynoo lekki kon wontiri en nambara. Ka ɓeya to ɓe yiruɗen démocratie ɓen. A yiyay goɗɗo no e parti politique goo, ɓeyngu makko no e parti politique goo. Ka ɓe hejja ɗon, mo ɓe maɓɓe watto t-shirt parti mum on no yaade waɗoygol campagne, o yayna men baatayo, o yayna men baatayo, ɓe fotta ɗon kadi kiikiiɗe, hiɓe welto, hiɓe jala, hiɓe fija. Enen ɗo ka sonnaajo on ƴetti parti, mo wona parti moodi makko wo, cergal ngal ari. Ka neene gooto on tigi on ƴettoy parti mo wona parti makko wo, no kontama fattujo ka leyɗo. Wonani, Ceerno. Yimɓe ɓen ko ɓe libre. Hay ka diina e hoore mum, diina kan Allah wiyata on dowlu yimɓe ɓen, ƴetteɓe ɓe, waɗa choix maɓɓe on. Allahu tabaraka wa taala wi, "Wa man sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur." Faalaɗo yo gomɗin, faalaɗo yo yeddi. La ikraha fi din. Jooni noon ko honno waawirten wi'irde goɗɗo bee ko faalaɗen kon e ko faamuɗen kon e no faamirɗen non, bee o waa non? Donc ɗum ɗo no jeyaa e nambaraaji men ɗin. Haray ko raɓɓiɗi kon, miɗo faala e yewtude ɗo konngol, mi daro yaasi on no loppi seeɗa. Enen Lagine, hiɗen rondi lancuru Bambi. Wonaa ka bambuɗen lancuru ɗum ɗon kadi, ɗe saadanaaɗe ɗum kadi tago e fof. Si haala o yaltii ɗo, yimɓe ɓen ɗuɗɗinay kun haa kun waɗa masiibo ɓuri no kun fotta non. Si problème mum yani Lagine ɗo, réseaux sociaux, Journaliste incompétent, hein? E yimɓe ko wiyetee kon wiliiɓe ko naata tun e haala, naata e yanña ka haa ka waɗa masiibo, hara ka wattaano masiibo few. Ɗo hiɗen yani ɗo. Rasisiyaagal ngal ko woni ngal newde e meɗen ɗo, ko ɗenɗe ɗen. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، استغفروه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aɗa waawi daraade ɗo, ɓay ndiyan ɗan no e yaasi on. Musidɓe meɗen no towrude, inchallah. En continuay khutba on, en développay mo temps en temps. Wakkiloɗen tun, waawen ɗaɓɓitude sababuuji jogondiral ngal. Raɗoɗen sababuuji lancuru ndun. On tuma men fof en yeɗɗay. Si en haykii tun wonay ɗi sabu lancen ɗin, en yeɗɗay. En jogondiray tun yeɗɗen, en lancoto tun en fof jaasen. Hein? En fof en jaasay. Haray wonaare o wiyaaɗo jooni, si woɓɓe wi'i jooni ɓe itti juuɗe e fii o ko wiyetee laamu. Ɓe wi'i onon kaari en, addanee men, men yondinike jooni ko onon laamoto, biduni intikhabat, pas d'élection. Jooni onon ardanee en leydi ndi. Yahee addanon men ardotooɗo. On tanƴini on heɓoto. Nanngondiree de ton sabu honɗum? O naamo an, o men welda, o meɗen waddunoo haala, o men alaa faamu gooto, artiree ka diina na mazhab gooto, men wonnaa laawol gooto. Ɗum haɗay, ɗum fannay heewɓe Lagine ɗo teddungal. Ko ɗum waɗi waɗen yeddondire ɗen e place majje fii ɗaɓɓitugol laawol wota ɗi wonu lancayɗi laawol ngol. Ko ɗum ɗo woni tigi tigi on ko ɓe faalaa yewde kon en, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi, o faamina en, o arsika en gollitirgol. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. E leydi men ndin, musidɓe.